daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey, won bambino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh, oh. Ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Serabe ngono kono dole jeli sernive woto wadam ne biddi dam woto wadam ne dingel lena na anga rungu midani Fatima tugumdo kom tampo amana yan nangen way wulde nangin wul jawdi hande embouteillage non way fadde comme janot banque on ko ponnom retirde do en seeda moji mais mi sugul ma seede jafoda ah ok ala problème Sofia que vidéo ma wadi kam touché ko mbiɗa ho nan ci comme ça ko min cadre Fatima ɗiɗo genre vidéo ji komi jiɗɗo wattude wadde ɗum par ce que mette ne keewi galleji te et puis mi haalat ko yimɓe ɓe nguuri ko komi jiɗɗo wadde chaque instant mi adda kadi thème goto mi yewta hen après mi lance ɗum vidéo ma hanki wayno mi yiyen woram Allah nandi mi yiyen woram Sofia ndeysan Allah nandi wayno mi wuuri affaire goto mi meeɗa yoddude ma e goto noon wallahi mi meeɗa yoddude ma e goto sona an joni mo jogom haalande histoire o no yaari pour mbawa andude annen Sofia mi jogui mawnam debbo goto mi jiddimo e baba o kaw ko ɓi o kaw kawam yo nekmo mawnam debbo mo wuuri ko muusimo mais o meeɗa joddade hay goto haalde ɗum galle kawamen to noon kan woni toon junngo kan woni toon koyɗe mais kawam noon ne jogui ɓii ko gorko sukaɓe ɗiɗo worɓe o jogui e mawnam debbo ɓe goni tato ala koɓe mbaɗi sona wadde violé mawnam mbiɗa hollu nanti jongo ma ça va ali seli aɗa tampe mawɗum ni ni hande an yonta ayi e hande min yonta ah machallah ndugguma ndu waɗi risde yaram aɗa no mbatten mi yahi mi ɓortoyo mi ara mi walluma e jirani mi yafimam ala annani ceewo jaam wallahi mi yafimam seydi abdourahmane anne hoto wi noon ɓokko tan mi ara mi walluma ala mi yafimama sabi allah mbiɗa wawi nadde e wayne ala probléme no jiruɗa aɗa wawnode woppode mi walluma wallahi jirani eyyi wadde yo maaro ko sofde ala caɗele so allah jaɓi eyyi mi yetto dow Sofia muusino feewi kay
te min jejjita ɗum ha lahara hande o lelde makko janngo o lelde makko e mbaɗidire passe à passe e ley pijo e goɗɗo momo gandate ko bande mawna mo dañi e reedu noon omo woya jamma omo woya ñalawma hande debbo de yiiɗa ko metti hawo faw mbiyen noon o nawa urgence hôpital e dow leeso he to woni kombol mayre ɗum ko ɗon o hani wono 5 ala annen ko mbiɗa ho Fatima min tawi so mbi histoire ma o mbi histoire ma o histoire o nandi kam ko histoire makko haalaɓe ceerno Fatima kalɗa ɗo kono muusi de kono jimmi ko gartira hakkille ma histoire sa artiri ɗum tan wontat keso je veux que tu sois forte ɗum ɗo ala mo saabi ɗum sona jinnaɓe par ce que min mbiyam ɗum ɗo ko dogde responsabilité mum neɗɗo sa jibini ɓi sene ñamde ma sukar sene ñamde ma kañ jooɗo neha ɗum wiide rokkam ɓiye mi ala ɓiɗɗo ɗum ɗon neɗɗo forandi wadde ɗum sa jibini ɓiye ngate ñiiƴe ma sois forte tanen de min waɗen yaha nder tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa wuɗe aɗa fiye depastima Sofia ko woni nen jeew min Fatima won histoire gol mo waɗi kam ɗo expliqué min uddi hooram nde kadi metti ɓernam nde barko jam wi kam minñi ko debbo aɗa andi ko nehano galle goɗɗo galle mo neha o debbo ne jibini worɓe ɗiɗo worɓe ɓe gonde cukalel dewel ngel hande seedi gonde makko ha woni reedu o gasni o nawa hôpital ko tono maayi Allahu akbar mi anda hande jinnaɓe joni ɓe ko tagi eɓe dog responsabilité ji mabɓe ko tagi seɓe jibini ɓiɓɓe mabɓe mbawa joƴƴinde ɗumen ɓe neha ɗumen holko ɓe ndesnata nduɗo reedu il faut mi bonna ɗum mais honno mbaɗemi anuma hoɗo wajiɓe ɓe ngari haɓe jeeyi de koɓe mbi eyi ɗo ɓe gonno heɓe kaladi haala mumen heko ɗeɓi nisi hen hek nisi moƴƴi wallahi ɓe dañi saha somi tawno ɗo han ma liggey bon barka rasul
Amadou hon way Omar wi ko jahi billahi wallahi kala tawnomi ɗo han billahi fil tektekol neɗɗo mo en ɗo tawnoɓe ɗo noon soppa hel neɗɗo hay ɗum yaɓ bukari ɓe gondi yawade ɓe yimɓe don otiyel tan ngar darodiri nayi heeɓe ƴeew he enen gaynanta min tampanta bukari ƴeew tampuɗen ko awo gorkaji meeɗa ɗo ar meeɗa ɗo addu sukara meeɗa ɗo addu warga ha gorkaji o maayi tan ɓe darna guite ɓe mbaɗa ɗi aaɗi nayi Fatima, ça va? Jumbo ya? Ça va? Ça va? Arsène? Mawɗo. Fatima, muri noon jewten seeɗa. Ko jam? Ko jam bolo. Mi ƴeewi ɗeɗo balɗe no mbaɗɗen ni galle o. Welaani haydara. Kadi yooɗaani. Sino ko sagam. Mayno mbanoɗen hanke heccanki ni. Ɗum tagi mbimi mi arɗo jewten heen. Min ala ko jaggam mamde te mi jaggantam parce que mi andama anda kam min somo hulani tan mbiyam an jonde ma ɗo e galle ko batte gorkam tagi Safiya jinnaɓe sona yidde ko weeɓi tan ɓiɗɗo no wayi welde ina wayi musde ni Bilaa to ɗum no ɓernam nde fof ko boni mami yaha nder ci aduna a wondere probléme ma so neɗɗo goɗɗo jangtinimama probléme mum jejjitako ma eyji Allah suura yimɓe iyo Allah suura men Aɗa ko jinmi haalenden Allah ni seedi hakkunde me joom galle ma haydara ala toon salminaama tan woni hakkunde men ceerno ɓuran kam gandal mi yiɗi haalanima konngol goto ay sa yiɗi gonani jam ɗo e galle gorkam o yitere makko yitere pawa ɗum e leydi mbittoramo karminama no karama haaji hay sa wittimo to wimo salamu aleykum ten ha ala debbo ganduɗa mo mbawi wadde partagé makko jamais on ala on tagata taw te mi rendani gorkam hay goto sa yiɗi wonde ɗo e galle noon e dow jaam a yiɗi jonde moƴƴe ɗo e galle en gorkam o a sengtamo guiɗe ma dow makko pawa ɗum e leydi ɗum dañata jaam mimi ala ma probléme jogoda jogade ma probléme ay Amadou min noon jeeyatnomi ko mawɗo ɓesdoto mawun en jogo gandal an noon a ɓesdoto mawun aɗa ɓesdo ullede kaayi an Amadou sika soppiɗo neɗɗo ittuɗa jonggo mum walla coppuɗa ɗo neɗɗo mbarɗa ɗum an Amadou nden ɓe daña sagoji mumen billahi gonɗa ko okkude ɗumen sagoji mumen ayi sa soppiɗo neɗɗo billahi wallahi ɓe gaddata ɗo ko gendarmerie police chef de brigade sapeur pompier ɓe tongoma ha teeɗa ɓe beddo e makka kaso jofde nde ɓe gara ɓe coggani hani laaɓa mbaɗɗa min eko mbawmen mumen soɓe tawi kam ɗo nde eko mbawmen mumen aɗa andi ko mbawɗa ko mumen kam min wawa feccere feccete nde ɗum Amadou ɓeɗo soɓe jahani soɓe mbaɗi technique ɓe mbaɗi karallagal enen mbaɗen karallagal wallahi somi tawan hen ɗo neɗɗo soppa ɗum hani ɗum yaɓa bukari ɗum segni min neɗɗo lelor tan ladde tan ƴetan tan birden o paani ñawi ɗo ƴeew million ngaji ɗiɗi mbaɗɗen o paaɓe garañi mbaɗani haydara he han ɓe gara tan ɓe daro keɓa ɗi nayyi billahi wallahi aɗon sekni billahi wallahi Amadou billahi ñade coppuɗa ɗo neɗɗo ayi certificat médical windayata adda wiyama ɗo cuntung ɓe gadda ɓe tongguma ha tiiɗa ɓe beddo e maɓɓe coggonayi ɗi hala min soɓe tawi kam ɗo mbawmen mumen e joni min ko mbawɗa ko mumen haɗa andi kam mi wawa feccere he ɗum joni sikoɓe gari ɗo ɓe tawimi ɗo eko mbawmen mumen meɗa wawi haɗa nawnayi ɗi bukari hen mbatte a timmitina alcool jabu yara mais gotoɗam guel mo Allah sakki kam mo joni ko cengta guiɗe ma ɗe pawa ɗum e leydi mo hokkanima ko ñamda mo hokkanima ko jelɗa haaja mala hen ma haaju mala hen par ce que anda kam mi andama mais kala ta yiɗi jamno e galle en no jolɗe ɗo place goto ndeeƴa o mo pawɗa yitere ma o tellina ɗum pawa ɗum e leydi ɗum tan mbami wiidemo e to batte joom galle ma to saliri mi yaɗano mi daratamo ko salminama tan wonata hakkude men ɓuure monde kadi min mi yiɗa mbadden a faami ɗum noon a jarama no fewi mi salmini galle mo jungo nden tatam jungo anden
merci beaucoup a jarama jarama. Sofia woni hakkunde ma e Fatima kono sehilaɓe walla jongoma Fatima ko neɗɗo moƴƴo te ko min sehilaɓe wala hay probléme goto. Fatima mbiɗa ko sehil ma min cikkanum neɗɗo sa woni sehil muɗum a halna ɗum gonga an ay Fatima no wonire galle he ni ha Bokary ko joom galle makko an ɗefta tan locol aɗa waɗa sadde cuccet kanko to fawi ɗum an aɗa woni galle tan aɗa wulla tan aɗa luuha ile tan ko an jeeyi yimɓe ɓe he aɗa ko jinmi haalandema so tawi Fatima ko sehil ma kalnamo gonga ko waɗata ko o tegani ɗum hay nokku te so yiiɗi sara yiiɗi dañde ɓesgu wonnu barke a ɗoftoto joom galle ma so wima ya waɗa hunde mbaɗa so wima ya oppu goppa kono kanko hulani o ƴeƴƴani ɗum cikiɗa no yooɗi ko kala ko fof ko gonga inchallah min yewtide mo piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Jew a tellima eyi tellima de ndeysan jeego ni min jiiɗi ummoɗa dow ngara ɗo joɗɗa holko patta ɗo naɗɗo e wañi hannde mata wona Ahmadou tawmami nde Salih mi yejjinnomo haalan hannde ko jeewo naati ka tawi kay naati hannde wañi jeew vraiment mi weltima par ce que min tawma nde dow min mbima yo a tella ndefa a waɗi ko min mbino makko wallahi wallahi alhamdulillahi rabbil alamin noon ɗi jaɓɗa nde tellade joɗɗa ɗo min somi yiima tan ɓernam wela wallahi joni noon namdotoma hande holko ndefata ko ɓurɗa yidde ko ɗum defanmami hannde alhamdulillahi rabbil alamin hande an woni afo galle ko jiɗɗa fof ko ɗum mbaɗenmi Bukari hande tan jogorim wottade hande mayan ƴeew koño lujum o liɗɗi ɗi fof faw banggam a faami ƴeew mi ñamat dow mi ñama hakkude mi ñama lees o Amadou aɗa yiɗi ko weeɓi de ni mbaɗata kayde ha jaggina yimɓe Sali noon ɓeyden bogo non nani follere nde yo heew mi yiili yo mami sooɗo juuɗam ɓe haalami fanma hanko watta kudde de hanko junngo jeew ka tan ɗe uuri de wallahi uuri inchallah jarama Allô, oui, ça va? Ça va bien, Céline?
mawɗum machallah d'accord financement mo mbinomo mi addi ɗum hannde mi addi ɗum eyyi comme ça kikiɗe mbawa rewde ɗo récupéra ɗum inchallah ok d'accord kalnora kam Hawwa e Billu parce que mi envoyé message mais ɓe lirani ɗum quoi ok d'accord merci beaucoup ok Sophie jafata kam ƴeew mi ardani duuko mi ardani haare han jinmi Sofia min gilli mbari kam gilli tampani kam gilli lori kam jinnomi joni kalna kam hoto gilli gone neɗɗo aɗan ko holɗum haalte woto memma wona nani ok d' accord kono jafoɗa tan ñagarimam Allah tan joɗɗa keɗoɗa kam ha mi gasna haala a jaaɓi mbeɗa heeɗima ok Sofia min ko gilli dedaɗi joguimi quoi gilli tampino jomum gilli nefniɗe Sofia ƴeew min kala caɗele ɗe dañmi e aduna ko gilli gaddanimi min hon mbaɗami ha mi serta e gilli ha mi natta yidde ha yidde yalta e ɓerdam mi fofto ɗum tan namnon mami anka Eva man ka jiɗo ñamde haalise walla ka jiɗo waɗde passe ñaha kanel mi sohlani haalis tuulo pour l'instant jagganam toon haalis o walla nawna ham to guittuɗa to nawan ɗum kadi sa dokka ɗum mi sohlani haalis o mi sohlani walla on ko cohluɗa hen goɗɗum haalis o ɗe a ñamata ɗum te sa ñamimo haɗa dorata mi hannima de ok mami noddit inchallah Boukary anke to gummiɗa nani mi yima an e Amadou on ndewi tan mbaɗi fiw ele avion to panɗo min paano aɗani kay jarani na am belaka jam kay aɗani kay wona jam yimɓe babe ɓamen wona gaynako noddi amen wi am ɓeni jattani jofani to kadi heɓe jiilo seytani wallahi joni on jiiɓe min tawi koɓe jeehi ɓe kay somin tawnoɓe ɗon han billahi Amadou kam ma so toon ƴiƴam goto mumen ɓe jeeyi min tawaniɓe ɗon on jiyaniɓe kadi min teganiɓe yitere min tawi koɓe dogi Boukary ɗum ne sii est ce que ɓe gubban toon hunde ɓe andi ɓe ko bonɓe ɓe mbaɗaka barke est ce que ɓe gubban toon hunde an aɗa andi ko woni yidde an saha daroɗon haaldam haala yidde ko min andi yidde Sofia andi yiɗede andi yidde sabu ko an jangganimi gilli an hollunomi gilli goongo gilli yurmede gilli ceylagal gilli ɗi ganduɗa mi wontaɗe yejjite adunam mais hande noon mi waɗi santire a anci kam min ne jinnomi ko wadde feere ha gilli ɗi jalta e ɓerdam mi acci yiɗ par ce que min gurnamam foof haɗa andi ko jogori bonnude gurnamam gilli gilli dedaɗi gondi wawi tampinɗimi billahi sa ndeni kutorma billahi sa rena kino galle mi lapmama ya min wi sukuñ kalam ɗum mettawat ka sukuñ Sophia jongo ça va bien Arcel mawɗum Sophia en fait jiɗum ko kalden à propos de Fatima ok bismillah nane min kaldino kadi mi wimo min e makko jinmi ko jaam arta ɗo kadi aɗa andi jaam woni fof o wi kam eyi kono wonani ha 100% mbimi yo mer mi haaldema comme to onon kon sehilaɓe Allah ne waddi mon sa haalnima to monan ɗum wonno koyɗam d' accord mais jongoma mbeɗa sikki tan ko kalta ɗo hen ko gongue ma ko gonga yam kay taade ko gongue ma mi yurde makko inchallah min sa mboɗo haala ɗum fof ko pourtant jaam araɗo e galle he kadi jaam woni fof kadi a nayi Boukary Fatima no mbaade e galle he ni Boukary daña jaam Fatima daña jaam galle fo daña jaam kadi Fatima mboɗo famimo de sino ko min wonno e place makko ko ni tan mbaɗannomi te Amadou ala tew ala ƴiƴam sa wiyani hen sippita mi andi ko an wonode yesso mbiyaɗa waɗa ponkala waɗa woore maɗa mi mooranma ala de billahi wallahi Fatimata ɓe somin tawnoɓe ɗon han wona kaɗo haala haalate heddi ko hen ko mbiyata ko affaire ubbugol en walla affaire dabar en ɓe ɓe ganda komin ganda kala koɓe mbawi asguel subaka nangue muti
haade naagi fu tawata min ubbiti ɓe ganda ko min ganda rewno tan Bukari ɓe mbawa rewɗo min ganda Bukari ndena ɗe tan ɗum ɓuuri siidi ɓe gaɗi soɓe tawani to ɓe mbaɗi soɓe jeeyi lawol mabɓe ɓe gummora ha to ɓe gara ɓe jahlawma taw ɓe gubbani toon hunde ɗum noon so way reno wallahi Fatima jarani ha ummina ɓoggi ɓernde ma Jongoma, j'espère bien que tu es consciente de ce que tu dis. Bien sûr que oui. Ok. Mais haalan ma gueɗel gotel ko hay goto ɓuranima hen gandal kala to gonga ala fenade woni toon juutata par ce que fenade ala koyɗe ala juuɗe te tôt ou tard fenade ko yettoto te so yettima ko boofo arnatma donc noon mbiɗa ñaguima saabu Allah ko kalta ɗo ko yiyata ko ɓerde ma guittuɗa ɗum min noon Fatima mami yewtude mum inchallah taade artiri jaam par ce que ɗo e galle he heeƴi ɗo tan ko jaam par ce que galle mo heewani jaam hay malayka yurmede jippotako ɗon donc inchallah mami yewtude mo Ah, sa waɗi ɗum de kam mbaɗa ko moƴƴi kadi jokka hen endam kadi so jaam arti e galle he galle wela kadi mi nani haala ma mi oppi fof ɓe mbima oppu kuude junngo ɓesɗo fo mi oppi junngo ma inchallah allez merci haɗa andi ɓe gila pa o maayi ndonu kamɓe kam ɓe batti hakkillaji mumen fof tan ko jofgel ngel te pa o ko ɗo leeli ɓe peera ɗum okku ordonnance ɓe peera ɗum ɗo arde ɓe calmini peera waɗa haydara ni hen kay ko jofgel ngel tan nayi ɗi ɓoyɗi kono wallahi maɓe taw amen ɗo rento ɗe wono ƴuɗuɓe o momi haalta haala mum an mom rento ɓe mooli Allah ɗum ɗo sirani to fayi to ndiyam ala ɗum rento de bano moƴƴi mine kam mboɗo andi so tawi kam jogino jogade guel mi yurmi guel makko eyyi min de mi wiyano kadi minene kadi gorko mo kadi somo joguino guel feere makko bonni somi arti tan min fof mi mbeɗa ko wardinde tan fais attention de horo won kam guelo taw kono nandi jikkuji ɓeyda tan ko welde la ilaha illallah ɓeyda tan ko safde mine makko rek somin potti face à face komin jogol waddude min kon parɗo de mi suuɗani en de Allah ken jam tan amin moƴƴi Allah ken tan jam ɗum woni probléme o te tôt ou tard fenade ko yettoto te so yettima ko boofo arnatma donc noon mbiɗa ñaguima saabu Allah ko kalta ɗo ko yiyata ko ɓerde ma guittuɗa ɗum min noon Fatima mami yewtude mum inchallah taade artiri jaam par ce que ɗo e galle he heeƴi ɗo tan ko jaam phase 1 o ɓenni il faut mi faare phase 2 famille mille problèmes findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe trois famille mille problèmes serni selaɓe yaɗiɓe famille mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa min nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse